الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري الحمد لله رب العالمين كتب قولني الله ينال كيف يقول قادر مسلم قادر ونكال بودي قادر أنور محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كيف يقول قادر مسلم قادر ونكال بودي قادر أنور محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ونالداو kule kala tagra sababu de amuri amuri tumu bela yondu ni ko bela to bela mo bela de bela kadele bela fali la hamdu mushi do mon kido mon sir mon jamba biso donc mo chala ge kala kala yambo buke de do kadde sifa Quero dar de uma emissão com Paulo Futo. Cada dimanche, ainda lá tem diaspora Senegal. Eu não vou mais de bico de la maticor. John Carlos Futo de la Aine. Quando a gente vai para o invité de meu mar, então a gente tem que calar. Jogo nem ainda nem quando Futo de la Yonta. Quando ele é chico quando ele فليل الحمد فبني من النيام معنا أبو فاطمة سيد سوكل alias Abu Tosil e wonnono neɗɗo ina jogii sahaa mo nanndata neɗɗo ina jogii sahaa ko dankoro ɗum no waɗa e aduna so wiyaama alias Abu Tosil kadi noon no Abu Juba kala no sifoto no yimɓita sifa naran kakam mum machallah ene tawi Abu Tosi ɗum addani ɓe ɗon Abu Tosi e kadi ley hamdu on gorko noon jeeyama to wiyete ari fonni tawide kadi ko commune mo Ndiayen Kandahar arrondissement Gamade Sare e nder toɓe ndillinti Jono eden keti bangi men nawdi heddi ton on nawda woni Moussa Sy machallah so kedi kitalo ko mujara ko on kedi mo woni ko don mo magaya on ay hande tuste Abu Tosi nana Moussa Sy ko tiya jeeyaɓe juude dimas so wiyaama juude noon raama tuɗa ene yimɓeɗen gono yimɓeɗa wona mo ngannduɗa ceerno Sadio hannde noon woni yimɓeɗen mbiyata jaɓɓaade ɗum woni yimiteeji hunde fof e fayidaaji e makkaɓaaji e moƴƴireeji ina garano kono kadi hannde falila lamɓe hannde yettire Pada waktu hari koordinasi melihat ayah wujud dengan itu, kami nanjai dan memahami yang kamera. Dan dari supervisi koordinasi satu program DSTV yang ada, menonton tahu kaca, mengomunikasi dan cermin. Konon yimɓe yaay kono so sababu tawi noon wuddortaɗo sababu hannde ka esti sabaji ɗo nder Dakar jaay ko seydi Abba Sharif warkonde sali to eri fus eɗen tawi ɗo juuro ɗum noon ko direct Facebook o maɓe wonde fof mbaɗe cliqué en direct émission fawde wakkude jamaɓe chef woni Moussa Sy ɗum noon falira hamdu
Abu Togosil wala biyana Abu Fatima alias Abu Togosil bisimi da ma chalmina jaspara jomne minda yini kitima c'est ça donc bay bandiraɓe fulɓe en mbiya alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude allah ka juurde muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jetten jiganaɓe men jetten halifaɓe diine ɓe jetten halifaɓe leydi ɗi ka salminima fodiri beraneje ɗi artukaji daneje yani kajasalidad jama buje wano Borchegnabi Borchegnabi Ando ko delo suru dina do ay mo to dila ke ci ko sana ke gargale ko delo Kemba abusok la jere Kani tana dum mo kidi bele jabe mo abe nganda Kemba asika chobe ka dika do ane Kemba jebe sok la jere alors la ñu kanti c'est le programme maintenant ko ni ko Kemba ay ko be jëm ko be samani ko ta sama to wala bende mawla na lan ko fulli labare jobe yite labare yite kan la ba ke isalani bima jamba abu sabuna je jamma jam ko bele wala jeri na be wala jaga na be tabode jonde ma ko so rati ko jelani de jonna na wala ja Ija paita gete maravita Wala meri tu arla miskine be Wali bade tasoni Lady lava tani matafa ajillani Jom tani kolani Wangal amaka ajisena jai Tabe jango nyami nyami Katade mungu bibiye Jimaika lidi suwa jai Daw sa
Jeze on Tanma mencari latan mumut Musa bayatina yugare. Kula kore amikes. Kiri achani, kira wali hortaki, kira tori destinat, kira tori jega. Sami video lagi mumera fari margala male. Kakakul pamelian. Wamai buta kumkumye kanum samanot tani gelbaidia konna de chano konna ne kakani Donati kota jalan samaya tonggu di kuyoma tanum chori tujim Jom gale biche kemata Faisal jale gale babo mumili karate Say, what
Allah jarama abu to musil kuma dara balasa ade mutu hada ma inshallah taala ndi sere namne do no kawo ne do no be jogade mo haaju kono fo on kebi hen e falila alhamdu on nanri bandiraɓe diaspora sénégal télévision on keɓima premier tigi tigiya morceau o mo ganduɗa woni aliou tokosil machallah eɗen gandi ni so émission so gasi ko ino en machallah ino en gari ko gasi sabu machallah premier morceau ina hawrani yimɓe sanne sanne ine deeɗi kadi e hakkillaji bandiraɓe ɗum ko wona ɗum ko abou tokosil so tawi moussa si ino dusma seeɗa min namdoma holko addi yimɓeɓe wiide abou tokosil e holtuma kadi nde nanɗa e nalankagal holko mbawɗa arande caggal yettude allah a nawɗuɗo kadi ko ganduɗo ko laaɓananmami reedu so laaɓani kadi ittoro arasana naaɓe nalankegal ko 91 ina nannini mawɗo amen kawe amen biyeteɗo ami seydi alsane ndiaye on ta kawe mo ujubano woni france so artude sde ina wonde biyeteɗo samba ali coumba taw allah waɗi ɓe tottini baaɓe amen goto biyeteɗo siré moussa mbaye abdoullahi hande ɗo ɓe kalatan ɗo waɗan tan hodduko ɓi on yettere allah e nelaɗo mum yettani sababu yettata allah kawe amen goto no wuro biyeteɗo ousmane demba sango gayo walla wiye yera bees allah addi ɗum tuwa wonde tawi ɗon tijjani iliman sango garka nden no jogiiɓe ɗe amen debbo biyeteɗo ummo kursum li walla mbiya ɗum fatini jomɓe seydi an yimɓeɗanowaɗo kanko ousmane demba sango min nden tijjani anda kam o haalani tijjani bakaram tijjani wi ousmane hande so yiri gartama ɗon mbaɗa nonni kase allah waɗi min gari yalade so haalani amen ɗum min gari tijjani a wimi hono wiyeteɗa waktude puɗɗimi yemde min mbiyeteɗo abou amadou fatima vraiment o wi kam no mbawɗuɗa e abou djiba mbimi abou djiba ko kawan kala kay yayam ko tiɗɗuɗa makket ɗi zebbo e ɗi gorko o wi kam abou djiba de elle bamum wiyete ko amadou malal belal mbimi firtata ɗum defte wimi ande bamuma wiyete ko amadou fatima laal mbimi firtata o wi kam ande wiyeteɗa ko abou mbimi ko abou wiyete o wi kawamane ko abou wiyete mbimi ko abou wiyete o wi ha noon soko tawi ko jima toon ko nandi ille ɗe nandi babiraɓe mon goni tokoraɓe taniraɓe mon goni tokoraɓe yimɓe ɓe mbawata mum sirde wadde noon ade wonti ko kawma kanko heccuma duuɓi kanko woni jeganaɗo ma kanko woni ceerno ma onon kadi ummodiɗo gotel ko kanko allah hettine mam en mbiyama abou mawɗo an mbiyama abou toksel ɗum addi hen toksel ngel kono min yaha mbiyetake toksel wiyete ko ramata samba walla penda wuuro addima komo jawanda baba wiyete ko mamadou sati walla amadou fatima ɗum addi hen toksel alhamdulillah rabbil alamin allah ɗo min paami mujibo min paami fudde nde min paami tum immatu to bange sifananankaagal mbele a heɓi wadde kono pijuruji e nder guri Fouta walla e nder Dakar walla mbele naam kono mawɓe ɓe soɓe mbaɗa wadde pijuruji mbele an aɗa heɓi yadde maɓɓe
jarama Demba Abou foto ene saɗi hen ɗum mbaɗa fijirde surtout noon ɗum kam jomade wiyete wasetaake ha jottoɗa sato saɗi koye ɗum mbaɗa fijirde rippi hen mi degli hen consoluji bandaji ala ɗum mbaɗa aranir ɗo fof mi fijiɗo Dakar mi fijiɗo tan gurdam tijjani am so yiɗo programme soɗa ko gata hen laabi ko wona naarankoɓe mawɓe ɓe kala mo kawrunoɓe programme mum woni ɗo woni nowa sob wettima programme tuggude Youssou Ndour fayi Baba Maal fayi Amadou fayi Ousmane Amady Diop fayi Accawele ay naarankoɓe tokos ɓe kalis yena nan ɗuman fiesi kanko hunde yaye men deɓi men Accawele fof mi aɗa programme mumen kala hen ɓe garmi surtout naarankoɓe maɓɓe kala ɓe tawnomi e sur scène o teddini kam sur scène nde wonno kadi so tawi woni suka laaɓo juuɗe ñamtata koye mawɓe ɓe mbi mawɓe ko juurɗo ko fof suka kañum ñamtata seeɗa nde wonno ko ɗon vision ko ngal jaɓɓal ke on fannuɗo ɓe jiirema ko teddinma ko mawɗo woni fof naranke ene teddinirma ene bisnoma e ko muɗum ko hade nufi hadema e nder deuxiéme morceau ɓeɓe ganduɗa kadi ko musidɓe wondiɓe sehilaɓe nde wonno ɓe mbi so damru tiddu yoni ko yimma nangue balade nde wonno kala ko mbawɗa wadde aɗa woni e nder média aɗa waɗa hunde yimɓeɓe eɓe battema hakkillaji so émission yonti aɓe ndema walla ɓe hodduma téléphone e mbanma félicité kamɓene kadi alay sago ciftoraɓe hen ono ganduɗa ko musidɗo men wiyete ko Ali Pam ko gorko mo guedde Boubou Sare ɓe aare he bona toto guede kono noon hande o tawi ko leydi Allemagne wonno Abou Pam eɗen calmina eɗen juurom daiman émission ngaji Demba Abou Sow on woɗɗum siibo kono hande o tawi to leydi Allemagne kono noon ko gorko mo eɗen Boubou aare he bona ngaari Pam en calmini calminiɗi ɓe sehilaɓe ko noon ɓe calminirten mini men Oumar Mbaye mi wiyatamo tan kaare gonɗen mbaɗe gonɗe wiyede sala to leydi France mbiɗam eɗen calmina eɗen juuromo kono jaggi makko ko modde e toyewole wuro Samba Penda Baba Mour Sidiaɓe Samba wonɗon Oumar Mbaye toto leydi France eɗen calmina eɗen juuromo gasi ɓe andine ɗum waɗa suive émission fawde fuutanaji STV diaspora sénégal Oumar Mbaye min calmini min juuromo calminen nagal kala musidɓe to leydi France bienvenue sur la Haït, Mariam Sissé, secrétaire national mouvement Moda. Mariam Sissé, je vais vous dire émission parce que les femmes battantes là, président Macky Sall, la femme guerre, la femme battante, ci biir Guédiawaye ak gox yëpp maa ngi leen di ziar mais maa ngi jaarale nuyu chef bi nga xam ne kii si mooy Ndeye Mariam Cissé secrétaire national mouvement moom la moom ak bu nga xam ne mooy Charles Mendy sénateur maa ngi leen di leen ziar di leen bëgg si émission Demba Abou Sow Fawouta Komona ko eɗen calmina mo ganduɗa ko hawno fejo ganduɗa o kadi ko bras droit kadi ko l'homme social ko l'homme kadi mo ganduɗa goɗɗo e jokkere enɗam leyɗo social kono noon tawiɗo toto caare du moins no wirini caare tita kaw wiyete Bagdad 2 ɗon tawete kono o andude jamanu am haalno fiɗo altine janngo inchallahu taala à partir de 16 heures omo waɗa lancement mouvement séminaire ɗon ɗo Bagdad 2 tawine kadi ko caare jikka kaw dendagal kala ko ɗon yon ɗin jooɗi ene joginira ene mbiya bisimilla e ñalawma janngo ɗiɗo
à partir de 17h, tey mouvement ma lancé comme hal de fédo nami men da ke estir ina bisma ko tan da tele di kala ma kula ko bisma wala te tendina mer mo dube e wa kay woni da da directeur de domaine ki mer ki ta tawe kaw ni tan Maimouna Kandé coordonnatrice Rewɓe Guédiawaye ɓe kadi groupement ji maɓɓe fof gonɗe nder Guédiawaye e nder Dakar fof jogini koye e Maimouna Kandé kamɓe fof eɗen calminiɓe ɓe juuroɓe eɗen ndewna calminani e Maimouna Kandé ko dañi koye ɗon taare dariɗo kadi dariɗo lewru jinggo kadi jiɗɗo kadi ɗon taare développement du Sénégal non Maimouna Kandé ni calmini bismillah o ganduɗa bismillah après Dori Isa Sada Kudumale
nanon ko ɓe nodduma e won jarti faare caggal leydi walla won mbeɗa heɓi yettude caggal leydi e nder puɗɗam nanaka walla koye nder digil digil ɗiɗo jarama so Allah min kosngalama haali so Mali Gambie Mauritanie feera yaltude ɗo mi añani noon so heeɓi kamaji ko joni so hoyde mbeɗa yiya caggal probléme am kadi mi yiɗa rewde less temi suusaji kadi mbiɗa gandima ya mbeɗa andini kadi ma amin gandi ko inchallahu rabbi nde wonno culture men ko hunde nde ganduɗa ene yiɗa no feewi ene yiɗa kadi e nder jogul ley nder diaspora o nde wonno kadi hande o tubakoɓe en jii hande kala ko mbaɗanno e banggue culture mabɓe ɓe mbaɗi ɓe gasni hande holko mbaɗata ɓe ñemtitande ko culture surtout noon e nder culture pulaw hande hay soko a natkuro mbaɗɗa caggal ɓe gadata kaɓiraji ɓe filma walla hande ganduɗa hande ko koora walla ɗum ɗum no mawna e nder ɓe gadata kaɓiraji ɓe filma ndeke no culture men o ina addani men faamde ko richesse mawɗo joguiɗe heddoro noon an ganda ko joguiɗa ko walla basa adu ko joguiɗa ko ɗum noon faylede hamdu min jettini jogal simani sala o yalla jokku kadi mbawkaji tuuti ngam tegude ko sallallahu alaihi wasallam ko wona ɗum ko ɓeɗe yiɗi deuxiéme morceau taw alpha woni chefnol futtitade ɗum waɗi amin gandi noon jogune windere ene kettimo eyyi ɗum noon alpha makki chefnol futtitade mana e ko hunde nde ganduɗa welore meɗen no fewi machallah ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe amine moɗon deuxiéme morceau mi sikki amin waɗade publicité min guittuno mon joni joni